Bismillah. Mbalewin. Debbo mo salde guppare gubbi dande maayo. Nabbe. Jere mi jalmandiri ɗo. Wallahi jere jalmandiri. An tukkima serma mbima min ñettati tan cekki. Bismillah. Ba Ndiaye Dieynaba Yaya Seri Seydou Ndiaye ko debbo ceddo tiiɗo patam lamo gueɗe mon ngala e caahan kadi ko neɗɗo moƴƴo laaɓɗo reedu mbawɗo cehiɗagal Seydi Ndiaye min beltanima Allah min beltanimama so tawino yawma fof nde mbaɗanɗa kam ene wooda tergal taƴetegal e ɗaɗɗam ɗum hande mi a darrako ɗo Ndiaye ka moƴƴo yalla juɗɗo bande moƴƴine battane gila mbayirɗa nawdemi ziyara sadel mbayrim yaade ziyara oɗo wutte ko Hady Sall ene jiya wurɗo wiyo tiggere montone la France kanko e Remi Sall ƴiidi yumma e baba o wiñede programme o nde min e Habi ko kanko waɗanta min comti o tottimi mo teddide Habi no gonɗa eywa o waɗi wutteji ɗiɗi o waɗi hen 150 000 ñootol ɗum ɓurtay oɗon kaɗa wadde dokkina o wucce o ɗum noon caade kelle solon bela mañe mi anda mi welti mi anda mi weltoto mi anda ko welen ko wiide Mariame Sy jiya ko hoore fonde min gandodiri ko 99 fewde ñalawma hande ko foofi jula nakkude amen baba ndoyoni ko musidɗo ko mawnirade ko yiɗɗo ko korsinɗo yimɓe fof cikata minen ñallata minen mbaldata so tawi noon on ardi e Mariame Sy ɗum ɗo ko welimi ha ko ganduɗa mi andano ko gandami hakkille moon koni mi beltimi on jarama bandiraɓe ɗum noon ɓe mbi ko Mariame oɗo dariɗo waɗi Oumar Doro kume décoré oɗo kanko Oumar noon baba Ndondi wi kala ko waɗana omo haandi e ko woni ɗo sabu ɗum ko giɗɗo tabiɗo ene woni o wi ko acci ɗum ɗo ko wona taƴanaɓe biye gare naatoye kono noon ko jikku makko e darde makko e andude fodde neɗɗo no wi joni ni kanko e Mariame Sy kanko baba Ndondi o wi Mariame Sy o ko miñiko o wi kala nanowo radio ngo ñande fof tawi udditi ma naɗo haala Mariame Sy walla haala baba Ndondi Sy hewɓe noon cikkata ko aɓe jiidire ñande fof aɓe jowaɗo duuɓi ɗiɗi taw ɓe jiidirani kono ko neɗɗo moƴƴo ɗum ɗo noon o wi ɗo fay koyngal maɗo Oumar o wi fawɗon tan o wi yimɓeɓe o wi fay ɗo ko ala hen fof taƴanaɗo biye o wi ko jikku ma e naɗɗantagal ma o wi ɗum ɗon hande duuɓi ɗi ɓe jogii ɗi so tawi ɓe naati ɗo o wi wonko saabi o wi yo Allah wallu golle moƴƴe o wi enen fof yonti hen o wi miñikone kadi weltima weytima one ko madame o woni cuddiɗo kanko baba Ndondi o noon o wi kankone machallah o yettama min beltima minenne bandiraɓe caade kele soɗon bela ɗum noon ɗo yarete mbatte décoré ko bandiraɗo debbo tiɗɗo tedduɗo ene jiya wuurde wiye hoore fonde hoɗi hen o wiyete ko musiba bandiraɓe debbo tiɗɗuɗo bandiraɓe dokkemo kelle
sabu hande Windere TV kala ɗo tolni doole makko ne heen rokkatamo décoration noon Saliou Dione ayne Diagne ngabbeɗo Saliou ngabbeɗo onon pop ngabbeɗo lawe ngabbeɗo haade men e tottudemo décoration e mbiyen Alaji Hadi Hew Bocar Diagana yo ngabbuɗo min dokka ɗum konngol koye ngantu mawɗo jaggunomo soko tawi noon o ɓoccitimo ari ɗo no famɗiri fof min dokkamo konngol Alaji Hadi Hew Bocar Diagana bisimilla ma ko noon Abdoulaye Thiam bisimilla ma ngaron ɗo hade min e tontirde décoration en dokkat konngol o woni Hadi Hew Bocar Diagana kanko woni parrain ñalawma o bandiraɓe dokkemo kelle omo jagguno haa ko ɓuri ala ko ɗum waɗi waari joni mi fiɓanoma o am mi yafatoroki ɗum sede moɗo otes joni min dokkat konngol miñiraɗo Abdoulaye Thiam assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama wonko fof indi mum e yettode muɗum oɗo woni Abdoulaye Thiam honorable député komin ɓuuri andude jarator suudu Mamadou Hunaye juli samba ma e jeeɗi ma e Allah manama sa welama mbiyama Abdoulaye pantalon wurside ɗi samba tum an mutol nde wonno ko neɗɗo jom koɗe ɗiɗi o monto banggue Hunaye o monto banggue Fallal gila oɗo programme fuɗɗi o yamiri ɓe yoɓi Mouhamadou Hunaye ɓe gara ha ɗo Dakar ɓe gara ɓe kawre hen ɗum ko sababu mo neɗɗo noon sa yettaki Allah a wawa hettude neɗɗo ko sababu mo ko saabi min gumbi Mouhamadou Hunaye ko hanke min gari ar hawre nder programme he ɗum noon hami jettino Allah hami jetti Oumar Doro Kuli nde wonno ko mowoniraɗo Badou Faye oɗo ko grand frère ɓe wiyete ko Diagat ko honorable aussi député kadi ko neɗɗo min mbaɗi yahaari kadi ko neɗɗo momin keɓtini fof ko Hunarani minen tedde wuro ngo soko weli ko minen soko metti ɓuri mabɓe jiɗi fof yo wel nde wonno yimɓe so jiiɗi yumma baba il faut ɓe nangotin hay mbiyaɓe kalifaɓe Allah Amadou Hunaye kadi kalifaɓe Allah sohaɓe Amadou Hunaye nde wonno minen tedde faam minen tedde jumɓe fandrede fof sagama men tan ko yo Hunaye yaari yeeso kala mbawɗo moƴƴiɗo wurgo yo moƴƴin kono hami ɓatti hakkillaji amen kamɓe ɗiɗo oɗo haalede kat e wonde Abdoulaye Thiam gorko Mouhamadou Hunaye assalamu aleykum wa rahmatullah wa calminama on juurama ɗo yarane dokkat konngol Hadi Hew Bocar Diagana en tant que parrain o haala welema makko e yiyande makko e ñalawma o ko miñiraɗo tedduɗo pantamlamo ala Hamadou Hunaye naji biyowo Hadi e ɓeni wiide ɓe ko musidɓe walla waɗi ɓe ko metti Diagana bisimilla assalamu aleykum on bandiraɓe calminama on fof yimmude yettode mon oɗon wiide ko Daouda Dia jamo ndendori tawi Hadi Diagana adi ngalde dow inde makko e weccade noddade te dow norade noddama mo Oumar Doro ɗum e gonga sa yi min garani kadi subaka nambude tawi ɗum ɗo haali min nder mittiri haali Hadi Diagana noon so ardima min newaɗa muɗum ɓiyam keccel cegnaɗo cegnayi no gartiri noon haali Hadi Diagana moƴ Hadi Diagana ko jontaɗo Hadi Diagana jiɗɗo furantagal Hadi Diagana jiɗɗo hooli mum o haalni min programme o no waye maji o haalni min programme o no waye makko ɗum no ɗiɗi programme il faut noon min gaari min wona ko min kani waɗa témoignage so yidde ganduɗa yettinɗo message o amin belti amin gandi e bandiraɓe Amar Sall jeyamo ndendoni ko sehil makko o musidɗo makko kañumen haali tiɗɗo namunowo ko fi haali ɗum ɓaɗi tawtere ñalawma ɗum noon bandiraɓe ɓuran kono min calmini on mon fof inde mon yettode mum jaafoɗon eyyi Oumar Doro ñampuɗa seeɗa bandiraɓe mi arno salminde mi ñamma Hadi Diagana o wawnimi yomi darno seeɗa jimmi wiide ko rendo meɗen seɗen jiiɗi ɓamtade laaɓudda
den janguɓe la budda jogo den faddiɓe jogo den anduɓe woni ko honorable député o wiyete à l'Assemblée nationale mi safti wiidema hadiya jiɗmi ko gona multimilliardaire par ce que leñol leydi wawa ɓamtade so ala faddiɓe so ala janguɓe ko ɗeɗo gueɗe fof jalla ɗum noon fannu ko jaaruɗa o moƴƴere nde darde nde kadi kono arda saaha o saaha diwanuji men mais saaha leydi men e saaha Afrique siko gaɗɗanni yanke a waɗi kongo a waɗi bangeji goɗɗi jiɗɗen ko diwanuji men ɓamto jiɗɗen ko leydi men ɓamto jiɗɗen ko Afrique ɓamto mbaɗe jamɓe e caɗele koye won feɗo gonɗa yo Allah waɗe cellam an e hono ma en fof ko erago fewde e yimɓe meɗen yimɓe dendat yimɓe janngat yimɓe faggoto yimɓe liggoto ko ɗum nawata yimɓe yeeso assalamu aleykum rahmatullah bandiraɓe debbo e gorko sukaɓe mo mi salminimo kala ke mum yewtani mboɗo wawi hannde jarama hannde dañɗoɓoɗen alhamdulillah nde noddaɗo Oumar Dora Koumé gorko ene banja wimin minen sañoɓe temɓe pol min adde délégation amen guila wallenaɓe horko jeɗe bo siyade kellol hay waali jala fof amin ɗo min gaddi ɗo ko dow inde Oumar Dora Koumé hande noon mi ari dow notamo Oumar Doro mi yalti kadi tenɗo miñamen baɗiraɓam vraiment waɗi kam gara beño beelama mi wawa haalde hokke beltade seydi jadana o woni mbeɗe heeɓe gandi e waase ñalama e ɓoltuɗumare ñalama e Hamadou Naare ko miñam dokkuɗomi ɓoore mum ha timmu gooram ha timmi oɗo ko baɗam mi Abdoulaye Bayde Thiam ko baɗam mo gandu kadi hokke bonduɗum ko hoore muɗum somi darima ɗo noon hande vraiment ɓoɗo hucci heɓeɗo mi huulaji mi hessani ɗe woni ɓe yeeɗi e bandiat suusi haala googa hulo jumbo ɗe wonde jiigi e meyteji seɓɓe saabago mako so tara ayre kono tara haala ɗo soɓe dari ɗum hestani mboɗo wawi wiide ko o woni gorko Mouhamadou Hunare a boya ya Allah e dow jeeri kala waɗe katote bolwone ñaamune rippe e jiigani tuppe dow laabi gallo kala cuuɗi caɓune bunde muttode dane leydi hoota kufagane baari saabe duurude suɓe tama ngayi boninde weedu ngayi kolle nde mawɗo kolle docteur kolle wabide hoole wurmani jaani paɗi mbiɗen ko Hunare en ɗo weeɓani beyi nayi bamude nayi worɓe capatare tan yo Allah ma capatare ɓe gartata ɓe kedi mbaɗa e jenari ma albarka Hunare assalamu aleykum bandiraɓe meteɗo ono fof on calminama on weltanama on ñaagama yafude no feewi no feewi no feewi min ɗiɗo arde waydi wuuro o ko haaliɗi noon wayi noon on ñaagama yafude no feewi kala bandiraɓe garɗo en ummiɗo Hunare ummiɓe dans la région de Matam ɗum fof e partout e nder Sénégal arde notade oɗo ñalawma belɗo farorade mawninde 4e édition wono en mbimi yo Allah hokke tawi sahaaji ɓuuri yo Allah hokke mo jiɗen ko Allah omta leydi ndi Allah jippata sifaji beeɗi ɗi sawi délégation Oumar ɗum o fof Oumar Dora Koumé Allah jarama yo Allah teddini yo Allah teddine a waɗi fof an e yimɓe ma kala pour yetteɗo e nder Sénégal neɗɗo responsable on jettima ɗum mottini ɗum oɗo ñalawma non ko yo Allah ɗumɗo kam Allah jarama on jarama on ñagama yafude merci honorable Allah jarama a jarama ko neɗɗo pattam lamo waɗi ɗo lawɗo monde seur makko en wiye Maymouna Sy bandiraɓe dokkemo kelle soɗon beela ko suka pattam lamo ɗo gollande ko pattam lamo kala garɗo centre Amadou Malick Gaye saɗa jogui ɗon haaju o traitement gasa si sawaɗe ɓuura ko juuti Ramata Wagne oɗon foɗon mbiya bisimilla moɗon Amadou Touré oɗon foɗon mbiya bisimilla moɗon joni mbaɗe kelle bandiraɓe merci Oumoussiba vraiment aɗa haaldira ko daɗi ɗum sabu a soppinaki a jooɗaki a yoɓaki kala mi wiya acca ka dariɗo mbiɗen jetta noon mbiɗen jetta Saliou merci Sine Saliou yallah yallah fayi nakulo merlo ko domu garme dane yalla tundu tundu amma jareño yele
Thank you.